Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko joom yurmeende heewnde huɓtidinde. Arrahimi ko joom yurmeende heewnde hettinde. Wa sallallahu, yo Allah ɓeydu yurmeende, ala sayidina, yo wone koohoowo men, Muhammadin Muhammad, wa alihi e koreeji makko, wa sahbihi e sahbaaɓe makko, wa sallam, o hisne. Alhamdu, denndaangal jettooje, lillahi, ngoodani ko Allah, rabbil alamina, e jeyɗo winndere. Wassalatu e yurmeende, wassalamu e kisal, ala sayidina, yo wone mawɗo men, Muhammadin Muhammad, hatimin nabi'i, ko timmoore annabaaɓe, wa imamil mursalina, ko almaami nelaaɓe. Awwalu, ko adii, ma yajibu, ine waɗɗi, alal mukallafi, e kellifaaɗo, tashiisu, ko sellinde, imanihi, liimanaagal makko. Summa, refti, maarifatu, o annda, ma yuslihi, ine sella, bihi, e makko, fardu aynihi, e farilla toɗɗiiɗi mbo ɗi, kahkami salaati, ne wayno ñaawooji njuulu, wa ɗahaarati, e laaɓal, wa siyaami, e koorka. Wa yajibu, ine waɗɗi, alayhi, e kellifaaɗo, an yuhafiza, nde o reenata, ala hududillahi, e keeri Allah. Wa yaqifu, o daaƴa, inda amrihi, to Allah haani mbo ɗo. Wa nahihi, e kaɗe Allah. Wa yatubu, o tuuba, ila Allahi, faade e Allah, subhanahu, on mo senaande woodani. Qabla, ko adii, an yashhada, nde o tikkata, alayhi, e makko. Wa sururu tawbatu, ɗum ko sarɗiyeeji tuubaabuya. Annadama, ko nimsude, ala ma faati, ko faatori mo ko. Wonniyatu, o anniyo, ala, e ɓuuɗortotaako, ila zambin, feewde e bakkaat. Fima baqi, e ko heddi, min umri, e nguurndam makko. Wa an yutraka, nde o ɗaccata, almasata, e goofi, fi saatiha, e saanga mum, in kan, so tawi laatiima, mutalabbisan, omo hedditi, biha, e goofi. Wala yahillu, dagotaa, lahu, wonande kellifaaɗo, an yuwahhira tawbat, e nemnaade tuubaabuya. Wala yaqulu, wiyata, hatta yahdinillahi, haa Allah fewndam. Fa innahu, on biyowo haa Allah fewndo ɗum, min alamati istiqaaqi, o jeyaa koye maale malkisi. Wal hislaami, e wembeede, wa ɗamsil basirati, e wumde gite ɓernde. Wa yajibu, ine waɗɗi, alayhi, e kellifaaɗo, an yuha, a hizzu, reende, lisaanihi, ɗemngal mum, minal fahsha'i, e geɗe pankere, wal kalaami, e haala, al qabihi, e mbonka, wa aymaani ɗalaaqi, e wondirde ceergal, wa intihaaril muslimi, e gufɗe juulɗo, wa ihanatihi, e hoynude ɗum, wa sabbihi, e yennude ɗum, wa takwifihi, e hulɓinde ɗum, fi hayri haqqi sharri, aldaa koye haqqi sharri. Wa yajibu, ina waɗɗi, alayhi, e kellifaaɗo, hizzu, reende, basirihi, ndaarɗe mum, minal nazari, e ndaarande, ilal harami, faade to harmi. Wala yahillu, dagotaa, lahu, wonande kellifaaɗo, an yanzura, nde o ndaarata, ila muslimi, fewde e juulɗo, bi nazaratin, ndaarde, tuuzihi, loran, illa, so wonaa, an yakuna, so tawi laatiima, fasiqan, ko neɗɗo faasiki. Fa yajibu, ina waɗɗi, hijranuhu, hiiɗeede mo. Wa yajibu, ina waɗɗi, alayhi, e kellifaaɗo, hizzu, reende, jami'i, denndaangal, jawaarihi, terɗe mum, mastaɗa'a, e kattanɗe mum. Wa an yuhibba, saɗa yiɗa, lillahi, yiɗir Allah. Wa yubghida, saɗa aña, lahu, añir Allah. Wa yarda, saɗa wele, lahu, welir Allah. Wa yaghdaba, saɗa tikka, lahu, tikkir Allah. Wa ya'muru, yamira, bil ma'rufi, e ko moƴƴi. Wa yanha, kaɗa, anil munkari, e geɗe bonɗe. Wa yahrumu, ina harmi, alayhi, e kellifaaɗo, al kazibu, fenaande, wal ghibatu, ñoore, wa namimatu, mboɗo mboɗi kaagu, wal kibru, e mawnikinaare, wal ujubu, e hawtaare, wa riyaangu, yeengo, wa sum'ati, e nannanti, wal hasadu, haasidaagal, wal bu'du, tikkere, wa ru'yatil fadli, e fodde ɓural, alal hayri, e dow tana.